مرنداك تاغو كرسي كما جن أرسفوف. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد شغال يتودي الله شغال جولد نولاد شغال جولد صحابة وندي نولاد ادونا de kadi dandangal nyemtinbe mojjini hanyane dargo en garti bandirabe wadde tobbere men jobari juldo e der hen non eden gadda tobbere kadi wietende al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Tobbere nde islam andi tobbere nde julbe ciftorante kala saha holden tobbere yamirde ko moƴƴi e hadde ko boni. Yamirde ko moƴƴi e hadde ko boni ɗum ɗon ko Allah haali ɗum e deftere mum e nokkuji kewɗi. Ayaji 13 e deftere Allah ngari ina kaala al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yamirde moƴƴere e hadde bonande. Hadisaji nulaɗa celluɗi tugnorteɗi 33 hadis ari ina haala hadde ko fewani e yamirde ko moƴƴi. Joni noon holko woni moƴƴere yamirtene nde sen jiiɗi ɗum faccirde holko nde woni. Moƴƴere nde woni ismun jami'un li kulli ma urifa min ta'atillah. Moƴƴere woni ko inde nde ganduɗa ko rendinde soomde kala mbaydi ɗoftare jomiraɗo. Kala ko andira ina ɗofto Allah ina waɗa ko Allah yiɗi ɗum ɗon wiyete al ma'ruf moƴƴere. Kala ko hawrani Allah foti ko inde walla ko gollal walla ko konngol walla ko ɗum wawi wonde fof. Wa taqarrubu ilayhi taw kadi e ɗum mallore Allah neɗɗo no waɗa ɗum ngam mallade jomiraɗo. Wal ihsanu ila nnas e wadde kadi ko moƴƴi huccina e aade en huccina e yimɓe ɗum fof koye mbaydi ma'ruf woni moƴƴere. Wa kullu ma nadaba ilayhi shar'u e dendangal ko sharia noddi yamiri. Sharia noon so wiyama woni sharia Allah tedduɗo towɗo e nulaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa naha anhu e dendangal ko sharia haɗi minal muqabbahat e geɗe ñiŋaɗe kaɗaɗe taw kadi neɗɗo on wawa ɗum rentade. So tawi noon ko fewani ko woni munkar ko haɗa won hen mbi ɗum geɗe pankare won hen mbi ɗum geɗe kaɗaɗe won hen mbi ɗum geɗe karmude fof ko maana goto. Sa yiɗi ɗum famde sharia woni kullu dendangal ma qabbahu shar'a ko sharia bonni ko sharia jaɓani ko sharia sofni. Wa harramahu harmini ɗum wa naha anhu haɗi ɗum rentini ɗum ɗum woni al munkar. Wa qila wiyama kadi al amru bil ma'ruf yamirde ko moƴƴi al ishara ila ma yurdi llahu min al aqwali lil abdi wa af'ali ko jopade dendangal ko ina adda weloye Allah ummarade e maccuɗo Allah o foti ko e kongi walla ko e golle. Wa nahyu anil munkar hadde ko fewani ɗum ne ko taqbihun ko bonnude ma tunaffiru anhu sharia kala ko sharia rentinata haɗa. Wali iffatu nefa ɗum kadi wasa ɗum yoɗnude. Wa huwa ma la yajuzu ɗum woni ko dagata ko sellata fi shar'i llahi ta'ala e sharia Allah tedduɗo o. Jomiraɗo wi ya bunayi aqimi salah wa amur bil urfi wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. E suratu Luqman Allah na haala konngol e ɗemgal Luqman jiyaɗo Allah moƴƴo oɗo.
tumo nde o haaldata e ɓiye ko gorko o wi ɗum an ɓiyam darana njuulu ñiiɓa heen jamira ko moƴƴi kaɗa ko boni muña kala ko heptima ɗiɗo sifaji noon ko ɗiɗo woni geɗe mawɗe geɗe fiikuji towɗi jomira teddotoɗo wi wol mu'minuna julɓe worɓe wol mu'minatu julɓe rewɓe baduhum awliya'u bad yogo e maɓɓe ko yaadiɓe ko wondiɓe ko fasiraɓe heddiɓe ɓe julɓe rewɓe e julɓe worɓe walla mbiya julɓe worɓe e julɓe rewɓe Allah wi ko ɓe goni yahdoɓe ko ɓe goni waddoɓe ko ɓe goni fasiraɓe o fawi hen ya'muruna bil ma'ruf ngati noon eɓe jamira ko moƴƴi wa yanhawna anil munkar eɓe kada bonande wa yuqimuna as-salah eɓe ñiiɓana njuulu e kala saaha waktu jonɗo fof eɓe njuula te eɓe ñiiɓi hen wa yu'tuna zaka eɓe totto askeje eɓe cakko eɓe muddo eɓe gaska wa yuti'una allaha wa rasulah eɓe ɗofti Allah e nulaɗo makko ulaika sayarhamuhumullah julɓe worɓe walla julɓe rewɓe jogiiɓe ɗiɗo sifaji Allah wi ɓeeɗo Allah ina jogori yurmadeɓe ngati noon inna allaha jomiraɗo azizun ko joom teddugal hakimun ñeeñƴuɗo joom ñeeñal e hadisaji ɗi kadi gadden hen oɗo hadis to nulaɗo sallah sallam wiyata walladi nafsi biyadi mi wondiri on mbo fittando am woni e fandugo makko woni jomiraɗo la ta'muruna bil ma'ruf ma on jamir ko moƴƴi wala tanhawna anil munkar ma on kat ko fewani kaɗon bonande aw la yushikanna allah walla noon Allah ana jogori an yab'atha alaykum iqaba nde o nuldata e dow mon lepte thumma tad'unahu caggal ɗum kadi ndu'oɗon toroɗon Allah fala yustajabu lakum hay goto jabatako nula sallah sallam ko yiɗi ɗo haalde o wi sen jamirani ko moƴƴi kaɗɗen ko boni ma Allah nel lepte e dow men o haalani lepte ɗe ina wawi wonde basal ina wawi wonde rafiji ina wawi wonde corona ina wawi wonde hunde foof ko lepte tan ete noon caggal ɗum kadi ndoɗen ñagaɗen Allah wasa jabade ɗum kadi ɓuuri hen wonde saɗede ɗum noon julɗo fotani accude yamirde ko moƴƴi e hadde ko boni neɗɗo yo waɗ hen ko wawi te goto foof noon yo waɗ hen hakke bawal mum hakke bawal ma woni to kongo ma haaɗi so tawi koye galle ma haaɗi moƴƴi so tawi ko an halfi leegal ngal moƴƴi tawi ko hay wuuro ngo kalfuɗa moƴƴi so tawi ko région walla lesdi moƴƴi so tawi ko aduna moƴƴi kala ɗo konngol ma e kattane ma kaadi jamirgol ma ko ɗon haaɗata ɗum ne kay a waɗat ɗum koko waɗɗi e dow ma mbaɗira ɗum junngo walla mbaɗira ɗum ɗemgal so ronki ha ronki kam ɓernde ma kam yo sala wasa hen wondude bandiraɓe alhasanul basri jeyaɗo Allah oɗo moƴƴo o wi jamire ko moƴƴi kaɗon ko boni so wona ɗum tan ko onon goni janggo wajeteɓe walla lorleteɓe so tawi en mbaɗani ko poɗɗen wadde janggo jaam enenne ko en leptirteɓe accude ko poɗɗen wadde ko wadde noon goto fof no foti en wadde kaddi bawal mum kañum de yamirde ko moƴƴi e hadde ko boni ina heewi ɓuure ina jeeya hen tan leñol nula sallah sallam ngol ɗo Allah mantiri ɗum ko onon ɓuuri moƴƴude leƴƴi ngati noon oɗon jamira ko moƴƴi oɗon kaɗa ko boni kuntum hayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar leñol ngol ɗo mantira kañum ɓuuri leƴƴi jawtude gila aduna sosa ha joni ko sababu eɓe jamira ko moƴƴi eɓe kaɗa ko boni
bandiraɓe kannen ɗo toɓɓere nde gartuyen hen ko fayi arde so Allah jaaɓi. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.